Enchuba ni John Fundi nga wad dinamin de ende ajenabru leuru October ujine didi esapoigo. Enchuba nga kita wana lapdum e de ende bo wanan rale diamin. En wangina chuno amin. Hasubuko jenabru leuru October arjini do amin mwalabangi daraja chairman amin ni John Fundi. Hanga wailita la muji halistika amurun. Hander majum hafochitina sa aji habibile dipat hawangina daraja kugal enjoktimu hawangina hasankita fitinaji nder leddi e sefo nder leddi enchuba SDF ha Cameroon nga hasankita sefo nder leddi hander kude gomnati haliti Cameroon hawangina kugal to huingal gal yobama gal vallitama dal hokkama sembe enchuba SDF nga ha moderniza leddi Cameroon.